Macca simore 18. E on saha almuɓe ɓe ɓatti Yeesu namni ɗum mbi: holi ɓurɗo mawnude e laamu asman he? O noddi cukalel, o darni ɗum e jeese maɓɓe, o wi: e gonga muɗo wiya on, so tawi on pirtani ha nanduɗon e cukalon, on natata muk e laamu asaman he. ɓuri mawnude e laamu asaman he ko jankiniɗo ha nandi e gelɗo cukalel. Kadi kala jaɓɓiɗo cukalel hono gelɗo e indam ko min jaɓɓi. Kala liɓɗo e bakkat gotel e konɗo cukalon kon ganduɗa ina gonɗinimi, jomum haɓɓane hayre teddunde e dande, yoole e nder geej luggo ɓuri e mum. Musiba wodani o aduna sababunde pergitte mum. Pergitte ngodat tan, kono musiba wodani cabobinɗode. So tawi ko sababunde jungo ma walla koyngal ma janirta e bakkat, taj beddoɗa. Ngati natirdema e gurdam tigirigi he jungo woto walla koyngal gotal ɓuri e ma jogade juuɗe ɗiɗi e koyɗe ɗiɗi beddeɗa e jeygol ha abadangol. So tawi ko sababunde yitere ma janirta e bakkat, loknid beddoɗa. Ngati natirdema e gurdam tigirigi he ɗokkere ɓuri e ma jogade gite ɗiɗi beddeɗa e jeygol jahannama. Ndeno ɗe yawde hay gotel e konɗo cukalon. Ngati moɗo wiya on, malaikaji makkon ine jiya nyande fof yeeso babam gonɗo dow asamano. Ngati addi ɓi neɗɗo o ko dandude ko majjunoko. Holi ko ganduɗon e ɗum ɗo? So tawi gorko goto jogiɗo baali 100 majjirama hen gotu, mate wona wappat 99 keddiɗi ɗi ina ndura yiiloyo majjungu ngu? E gonga mbuɗo wiya on, so tawi o yiiti ngu, ko kango o ɓurata weltanade e 99 ɗi majjano ɗi. Hono noon babam gonɗo dow asaman o yiɗa hay gotel e konɗo cukalon majja. So bande toñima, yaato mum kolla ɗum toñange mum tawa ko onon tan ɗiɗo. So heɗimama, a hisnimo. Kono so tawi o heɗakima, yaadu e neɗɗo walla yimɓe ɗiɗo to makko. Bele kala ko neɗɗo fawa ina tugno e seedan faago yimɓe ɗiɗo walla tato. So salima heɗade ɓe, haaldu ɗum e dental gonɗinɓe he. So salima heɗade dental gonɗinɓe ngal, jaggirmo kefeero walla dendinowo juuti. E gonga moɗo wiya on, kala ko pipɗon e dow leydi fiɓete dow asaman. Kala ko piptuɗon e dow leydi fiɓtete dow asaman. Moɗo wiya on kadi, kala nde ɗiɗo e mon denti e dow leydi ina ñaago ko wawi wonde fof, babam gonɗo dow asaman o rokkat ɗumen. Ngati kala nde ɗiɗo walla tato denti e indam, gonmi koye hakkude mumen. E on saha Pierre ɓattimo, namnimo, wi: Jomiraɗo, no foti laabi ponmi yaafade bandam mo serani e ton demi? Mbele ko laabi 7? Yeesu jaabimo wi: wiyanima laabi 7, mbimami ko 70 laabi 7. Ko ɗum waɗi laamu asaman ngu way kono ɗum ɗo ni. Lamɗo goto meeɗi ƴettude pellital yobnade sarwoɓe mum. O woni e hiisade tan ha o addana carwowo goto mo o rewata talanguji 1000. On gorko alano ko yoɓiri on kalis. Ko ɗum waɗi lamɗo o yamiri yo yeeye kanko e joom suudu makko e sukaɓe makko e kala ko jeyi ngam yobde nyamande nde. Carwowo o tukki e yeeso makko, ñaagimo wi: muñanam mami yoɓe fof. Lamɗo o yurmimo, yaafimo nyamande nde, ɗaccimo o yehi. Carwowo o yalti tan hawri e gollidiɗo mum mo rewata dinarenguji 100. O jaggi e dande wutte makko, o ɗeɗɗimo, o wi: yoɓam kaalisam. Gollodiɗo makko o tukki e koyɗe makko, ñaagimo wi: muñanam mami yoɓe. Kono noon o jaɓani. O weddoyimo e kaso haa nde o yoɓi nyamande nde fof. Nden sarwoɓe heddiɓe ɓe jii ko o waɗi ko, tuni hen no fewi, jehi kabroy ɗum lamɗo o. E nder ɗum lamɗo o noddi carwowo o wi ɗum: an ka carwowo bonɗo, nde ñaagiɗami mi yaafe nyamande ma fof. Anne kay aɗa fonno yurmade jaadiɗo ma o, jaafoɗa ɗum no jurmorimami jaafimami ni. Lamɗo o seki, waɗimo e juuɗe leptoɓe ɓe haa nde o yoɓi nyamande nde fof. Ko noon babam gonɗo dow asaman o jogori wadde kala e mon mo yaafaki bandum ɓernde laamde cer.